jogiiɗo téléphone ma fof ndaar mi holluma sa yi ɗo winda abonné ɗo e Pindi TV ɗo windaɗo abonné ñoƴƴuɗon ɗo windaɗo abonné koko wojji ñoƴƴa sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche oɗon mbo kollumon mi sa ñoƴƴi mbawa naddi e Pindi TV. On calminama yeɓiyankoɓe Pindi TV on juurama on jettama en garte lawol gongol ɗo e koɗo galle e yewta nde gowɗon yebde e heɗade e haalde miijoji moon e kala saaha hande woni koɗo galle men ko Alassane Thiam ko ɗanniyanke mo ganduɗa teskaɗo baɗɗo ko waɗi fayida e ladde nde to banggue dawgol ko naɗo hen law guila hanki tawi wona hande jaadiɗo Hawna Dia e Daouda guila nde muusi metti nde aadi yanke mo accani ene yaade hen ha joni dusudirɗo e mabɓe ha mawɗo leydi ndi dañi ko guila nden ha joni Alassane Thiam eɗen gandi ko neɗɗo pinaliyanke neɗɗo mo ganduɗa ko faggudeyanke denɗo gandi men hanki ganduɗo ɗemgal nafo e mum e leñol ko wonat ɗum ko gotal kadi e terɗe ɗe ganduɗa ene jogui gooƴe ko fate e gonka men hande ma en jewtide makko so jeeɗo ñaawi e nder commune makko hono commune mo ganduɗa kañum woni Ɓokileji ɗo woni maire ɗo woto e goye mo ganduɗa ko kawal woytinoma ñanden wiide ene jogui caɗele ko fati e ndiyam ha haala ka yaaji e réseau ji sociaux ɗi ma o jaabo hen kono ɗum ko ma en kaal ko fati e banggue hono caɗele gondade ɗe fulɓe gondi e nder windere nde toon to Bénin toon to centre Afrique to Tchad ko ɓuuri mantinade hande o koto leydi Mali ɗum noon Alassane Thiam jaam ñalli walla jaam hiire saabu won wonɓe jamma won wonɓe ñalawma won wonɓe kikiɗe kono aduna o windoyi Abou Diop a jarama mbiruɗa ni mbiyetemi ko Alassane Mbaye Thiam maire mo commune de Ɓokilaji membre social économique social et environnemental mbiɗa ni komi ɗanniyanke saabu gimmimi Fouta ko mboɗo yaara duuɓi 16 jottimi Fouta que 2014 jottimi 2008 noon sukaɓe meɗen wonɓe ladde ɓe fof ndendi mbi yomi ar daña ɗo keedami ɗum daña ɗo keedanimi on saaha ko Ablaye Wade jogino dowla leydi ndi beela on saaha Ɓokilaji wonano commune ko communauté rural mi ɓooyi wadde en sikki sakka caggal mum no yimɓe fof noon so ndendi pawe maɗa jikke a jaɓat ni woni jaɓanmiɓe garmi tumnimi ɗum Oumar Kassoum Dia ko kanum wonno ganduɗa neɗɗo dogowo e ko fewte e dowrugol e nokku amen o jaɓɓimi min nangodiri min cippira élection mo ganduɗa 2009 Allah rokki min polgu gonmi président comité rural ɗum waɗi mbimo yettani Allah yettata sababu ko maaye ladde fof ko jawgal rondi mboɗo yetta Allah mboɗo yetta ɗanniyankoɓe lowrankoɓe wonɓe ladde ñaguinoɓe mi jaɓanmi ɗum min cippiri min dari e on saaha sehlam giɗam ɓi nenam Harouna Dia noddimi wi kam wonde ballen Macky Sall président son excellence hande ɗum waɗi min dari hen élection 2009 o min ƴetti ɗum min wonno mandataire liggodirmi e Daouda miñiraɗo moƴƴo tedduɗo joguiɗo needi guila 2009 département de Kanel ko 11 commune min guitte hen 5 e guila nden e raɓɓiɗinade ha hande kala nde élection waɗi ko département Kanel wonata yesso ɗum ne kadi ko yettude Allah 2009 min wonno mandataire premier deuxième tour 2012 min wonno mandataire ha adde hande toujours ko département Kanel heɗata ɗum ko banggal carte ɗum ko yettude département Sénégal fof guila nden département Podor ene woɗɗoyade yaatu bindi eyyi ƴeewa ko winda Alassane onon mbiya Kanel de won yaltemi yene journée ji mbi Kanel heewani e ko ni naggam jimi yesso Daouda ngo ñirɗini no feewi ala
ko mbiyata ko ɓe mbi wona heewde tew woni barke ɗum kay Seydi Diop ala mbaddata en poɗe nduure a jaama Alassane Mbaye Thiam no mbiɗa ni ko ɗanniyankoɓe mbiya a joɗanɗa ɗumen ko woto e goye wongo ɗanniyankoɓe e ɗanniyankoɓe toon to Kawal goyti ñanden mbi so tawi paabaka koko jogoy dañde caɗele saabu ngala ndiyam forage ala ha saba nagam ala won hen mbi ala ko jii won hen mbi mbirani noon mi yetti Amadou Ba mo ganduɗa ko Kawal nde haala ka waɗi noddumomi o haalanimi haala haqqilantagal no ɗum worni an so nde kan haala yettima nde holko mbiɗa hen bon aɗa andi ene jeeya koɓe noddiri ni caɗele lowre ndiyam ne hen sa yiɗini wiya ko ɗum wonno go'o lowre woni hoɗi ko e dow hayre ɗum ko mbiyata socle so tawi a ɓenni yarimane ko ɗon ɓe mbiyata leydi cawol ndiyam haaɗi ko mbiyata sédiment sa ɓenni ɗon hankkadi ha Kédougou so wona banggue maayo ngone ko leydi ceenal maayo ngo sa asi aɗa wawi dañjel ko heddi ko a asat a tampa so heewi dañata ko tubu ko mbiyata mètre cube fof mètre cube ujunere litre dañata ko 4 walla 3 walla 2 e kadi hayre nde wona tan hayre nde wona haƴane ceerta hayre nde ko hayre musne ko hayre tinde nde heɓota ko ndiyam ɗum waɗi nde ƴetti 2009 ha 2012 on saaha min jeehi koye Dekkal Ngor komin opposant ala komin cuusi min kalata koye bolongaji ko Allah dandi min ni ittede e on saaha 2012 de son excellence ƴetti leydi ndi watti ɗumen communisation nokku wonti commune ko fewde 2012 fewde joni min ballal Allah e nulaɗo Allah e ballal président Macky Sall min dañi komin mbaɗi hen e artude e Kawal wona Kawal tan ko lowre fof jogui caɗele ndiyam eyyi ko ɗon ɓen jaltunoñen nde bon Kawal ko ardi foof en 2015 on saaha wonno joguino ndiyam ko Dieng Faye ko Seylam jaami to muɗum kanko noddimi o wi kam coopération turque ene hokki Sénégal boyli forage uji sappo ɗum noon mboɗo andi nokku mon no wayi mboɗo andi tampiri ɗon feccama noon e nder leydi he onon on dokkama hen dañinen force ɗiɗi ɗum ɗiɗi jaami ko hydraulique ɗo manis ɗo o haalnimi ɗumen ne mbimi Dieng Faye min fode e jardema e dow ko dukkuɗami ko neɗɗo kam ko dukkuɗama fof jaggu kono noon min mboɗo yawi ɗum aɗa yawi mboɗo yawi o wi ko waɗi mbimi boyli sappo ko gonga wona lowre tan woni Sénégal kono mboɗo sikki moni fof ngal fiiɗa umata ko lowre ɓuuri tampude eyyi kono boyli sappo Alassane Sénégal fof son keeɓi ɗiɗi on potani yawde eyyi min mi yawat eyyi mi ñagoto ko ha heewa ɓeydene walla ɓeydenede eyyi mi nani mi jaɓi kono mi ñagoto eyyi mi nani o wi kam joni jiɗɗa mbimi keddi ɗiɗi peewi o wi hen ɗiɗi peewi ko kidira ko nokku ko takkere guinal ko e sara keeri hakkude men e Mali woni ɗon nde ala ndiyam ɓuri musde ko mon ko hen ɗiɗi nawete ko Goudiry ne kadi ko laamor département on nokku hande mbimomi aha o wi heddo 4 hen ɗiɗi min nawa ɗum to wiyete yang hen goto min nawa ɗum Kédougou ɗiɗi min nawa Kédougou ete ɗum ɗo so wonano ni mboɗo hulma min dokkan ɗon ko goto mbimi ay joni no mbatten ay sappuɗi mbimi min cohlumi sappuɗi fof nawi ɗum to am o wi ala Alassane mbimi aha watami jumnano mi mbadden poɗe ndure gatmi ha tiiɗi o wi daro mi nodda mawɗo leydi ndi son excellence o noddi mawɗo leydi ndi kalami ɗo ko 2015 de mawɗo leydi o wi Alassane ko mbiɗa nde wonno mboɗo
andi mo oɗon gandi min gandodiri o wi wona noon mbimi ko woni o wiya heeɓi ɗiɗi kaaden ɗon mbimi ala son excellence min joni jimi ko sappo ɗi fof hay minen min min mbaɗɗi pooɗe ndure hay minen min jawata ɗum wuli nokkumomi noon daleluji mbimi ne wawi nokkuji keddi ɗi sa asi aɗa wawi dañde ndiyam minen ne wawi ɗiɗi min dokkaɗi min kañƴi ɗiɗi fof ɗi gaset mi mbasa dañde hay batte ɗum noon somi dañi joyi mi dañi jeego mi dañi jeetati hawnaki pourcentage o so asama wota hen dañu ndiyam ko toon giwrumi ɓe o wone jalde wota mi junnani tan cippiri mabɓe dokkimi jeeɗiɗi anga ɓafti alaɗi hen ɗiɗi ɗi tati wotoro ɓe nayi ɗum gudiri ɗiye ɗiɗi ɓe nayi ɗum kiidira jeeɗiɗi fof ɓe yangen heɓani keedugu heɓani mbaɗɗon golle less eɓe poti hebde noon mbaɗɗon mbaylo ɓuuka less goɗo yiɗani ɓe hokkuɓe ko dañƴa kosa ɗinni mi sippira kono hani mi ɓuri habde ko wawi majjiɗanɗa wallahi mboɗo yiɗani ɓe wawi majjiɗanɗa eyyi joni noon mi heeɓi jeeɗiɗi e kala ko mboɗo waɗa mi ƴettat biyam mi naata e laana ndiwo mi yaha ha France d' abord mi rendino conseil am mi haalana ɓe caggal mi yaha caggal leydi mi haalana ɓe mbimi hono mbatten ɓe mbi hen woturu yo asa kawal woni goo nduya yo ase alana nde wonno on nokku ɓuri tampude wonno tampi nduya yo ase ɗo wiyete ñaaruwal nduya yo ase ɗo wiyete kooli ɗeɗo gure fof noon ko takkere guinal wona nayi jeehi wonno ndu mbimi yo ase bonji wole bonji waali wala bonji wamba bonji waali nduya yo ase wuro mbulel ɗon waɗani ndiyam no fewi waɗani goto mboɗa andi wonno ndu yo ase yasin wuro amen yo a yasin yasin noon mi haalanma guila 75 minen ɗanniyankoɓe France min mbaɗi ma won 150 million e boyli yasin min dañani komin jiiɗi nawmi toon wotu wonno ndu jeeɗiɓiru ndu min mbi kodduɗen koye koreji men soninkoɓe nawmi ɗumen laamorgo amen to wiyete ɓokilaji kanji fof ɗi gasa nde ɗi gasama bange kawalen alana go wowturen fof ne yeehi ha 85 métres ko ɗum ɓe tañodirno e laamu Sénégal alana ɓe dañi ko 6 métres cube kawal ɓe dañi ko 8 métres cube ɗiɗo boyli waɗi hen tan ɓurndu wadde hen ndiyam ko woyndu wurmbulel woyndu bonjiwali e woyndu ɓokilaji min yasin e ndu ɗon hande uddi sa ari ma tawndu ɗon min dañi ko 4 métres cube ko turkiji ngari ɓe nanata pular ɓe nanata français ɓe nanata anglais ko turki tan ɓe kalata ɓe gasi ɗum ɓenni nde programme PUDC o ari cippirami hen kadi dañmi hen booli joyi e PUDC hade ɗum min nuli toon ko waaji goto ne wiye Sam Diouf ko ingénieur hydraulicien ko neɗɗo karallo gandiraɗo ganduɗo on nokku o woni e nokku e balɗe 15 séréer omo jogui sappo mawɗo o woni e nokku e omo jogui machine aji makko des sonde omo yiilo omo yirlo wonno omo andi nokku o wi monsieur le maire woɗa haalanma gueɗel gotel oɗo nokku a wawa asde daña hen so wona hay somi addi gande seere ɗeɓe mi wawa diwde hen métre uji 6 métre 4 métre cube laamu ngu nen waɗi pays des temed 3 millions ɗo e département de Bakel o noon on joguino hen jeetati kono ma mba rapport mi haalana PUDC mi haalana laamu min komi privé komi joɓeteɗo kono so tawi haalis o yoɓamane ko jiɗɗen
onko nunduɗo mi haalanaɓe ko nunduɗo Sam Diouf kamɓe fof ɓe nganndi kono hatta min mbaɗi woyndu kadi kawal woydu wondu kawal dañi ɗiɗi woyi min mbaɗi alana woydu alana ka dañi ɗiɗi min mbaɗi ɗo e kooli lowre woydu kooli lowre tawi jiɗa e kooli gadano eyi kooli kawya en eyi e kooli lowre o ko ndun tan daña hen ndun tan daña 4 mètres cube bon ɗum ɓenni kalami tan ko on bange ɓuuri tampude alana e kawal ko 2 kilométre alana ko ɗon nenam jeeya en 2015 nde conseil rural jooɗi min cippira min dañi avec coopération décentralisée des Yvelines et Mantoula Jolie waɗan min financé 20 millions 20 millions Ablaye Dramé nde wonno président conseil régional aɗa anndi bamma ko immi ko Tata Bathily jeeya koye commune am nde o joguino mbawka e Matam nde o addino coopéraji tubakoɓe jiilinimo hakkude alana e Tata Bathily nokkuji tati mbaɗi hen pengɗe mbino jakori ɗo so tawi janggo dañama ma asama ma ndiyam wawi dañede ndiyam ko cuunoɗomi pengɗe ɗe noon kono nde min dañi coopération nde o haalanimi min jeehi min kolla pengɗe ɗe min ƴetti waaji goto ne wiye Emmanuel Fagnon ko béninois ko ɗum tan gollata ene anda yeehi e waaji goɗɗo ene wiye Alpha Diagne ɓe ƴeewi pengɗe ɗe ɓe mbi ngalɗo min ɓuri heɓtinde ndun woyndu ko 19 ujunere 19 millions e temedere ujunere ko conseil départemental 19 millions 500 mille waɗi financé 19 millions 500 ɓe gasi ha 120 ha 110 mètres fof ɓe keɓani ndiyam hay leydi kecciri min jiyani leydi kecciri min jiyani min darti bon caggal mum toujours on nokku mbimi joni comme kawal booli tati gasama ɗon alana booli tati gasama ɗon ƴeewo e banggueji goɗɗi ɗa boñi booli tati gasama ɗon ala mbimi mi ƴeewa hankkadi booli ɗi so ndendinama yultinirama est ce que ma dañ hunde lesso yule no jogui ala boyli ɗi min ƴeewa nduɗo ne waɗi hunde nduɗo ne waɗi hunde so tawi rendinama est ce que ne wawi wonde hayso 12 walla 15 mètres mi waɗa château mboɗon château mo mbimami ɗo Emmanuel Fagnon joomum ujunnaji nogas mbi yo wannam deeɓi o yeehi bonji o ƴeewi boyli ɗi wotru fof ko woni toon boyli tati o yeehi kawal o waɗi noon o yeehi alana o waɗi noon o artama o wi kam monsieur le maire alana ittu ɗum fof so rendinama wonata 8 a faami nden taw mboɗo heeɓi ganduɗa mana l'ARD Pendel 20 millions mbimi ƴeewa premier hay diaspora mi ƴeewa ko banni o wi kawal boyli mum ɗi so ndendinama wonko wawi dañede ene wawi waɗede château mo 50 mètres cube so tawi golle ɗe peewama wona noon hunde duumotonde kono ma dañ kam haade eyyi o wi soni ndendinama kam fof maɓe dañ 12 mètres cube ga waɗe pompe solaire ga waɗe pompe solaire ga waɗe pompe solaire jokkodire boññine o waɗi noon o wina wona kadi ƴettumi sakam jaggu mbiyam jaami France mbimi ɓe wala kadi ko gaddumi mboɗo jogui ɗum ɗo e sakam joni noon ƴeewen so tawi ene gasa ko mairie jogui ko ƴeewen PASD Papa Birama Thiam e onon immigré ji ƴeewen rendinde golla ɓe mbi kam min jaɓi mi arti
comme non ko 20 millions jogim modani somi hokki kawal naabe bonji kebani walla mi hokki bonji kawal hebani wonta taw gurdu gurdu safata cerel lete adda haala mbimi joni kala hen jabbe miijo ngo so tawi yimbe mun mbada hen jungu so be jabdi kambe dido be fecca o daña hunde o daña hunde wata ñale vas wata gal vas so tawi wonbe jabani dum Allah hokki hubbe kawal naabe wonnobe ton Samba Touré e mo bieta Baawo Amadou Baawo on min jidi ton laabi kewde be gandimi Samba Touré o non holli tan kanumen ene mbada d'abord be gadi no wiide ko be mbada vidru ma won hakke ganda mana 60 millions tawa so tobi diyam ne heddo hen tawa dum gasata joni non o jotondiri toon Papa Birama Thiam le coordinateur de PASD mo gandumi no feewi korto on wadi dewi wi joni ene waawi wonde ko etti demode be jetti kono il faut fodde 80 e millions jeenayi 79 millions e jeenayi kambe wuro ngo yo wat anandi PSD toujours wodi contrepartie wuro ngo wada 20% do odo som heddo 60 millions pawde kambe mbada be nani hen sugaabe be ton be to wuro ga sali wadi pode ndure mbimi be onon 20% mono ko dañmi mairie ko ene way nadde hen financement o wona yimbe tato mairie yimbe men wobbe ladde diaspora e PSD do be gonde politique so wona kambe alandi ko mabbe kala après be mbadaga fedde be ga mbada dum do diaspora wada hen kalis ndebe puddo nanude Papa Birama Thiam wi wonde wawa liggodirde e commune alors commune ko l'état fo mobe kebata o PSD de fondete ko en 2006 ko minen pewji dum ne woddi mi arta won histoire min Alassane Thiam Diaye le fondateur de PSD Alassane Thiam yewtuna no weli kono Carlo wi saha o gasi e galdo lawal saha o gasi yedde mon feewi ko kala ko haala lab na famne no feewi yebiyankobe Pindi TV yewta ko do galle wonno ko men ko Alassane Mbaye Thiam japtade namne jeltnode réseaux sociaux ji wonde ne be welsinere to bangi ndiyam en kedima ko haali ko no daji hagilen feewi kono jewto men gasani ma ngatta leydi Mali sallallahu alaihi jabi ngatten e pinal e demgal e nyolgol so Allah lamdo jabi Allah jaama a jarama seydi mo jaam merci